bandiraɓe ko welama mawɗo joɗɗaɗo e ceerno Aliou Ba tanum Kolar. Ceerno Aliou Ba calmina bandiraɓe. Umar ko adi foof en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala en juuli annabijo makko Mouhammadin sallallah alih w sallam en mbi yimɓe fo assalamu aleykum wonɓe diaspora e wonɓe leydi ndi hilfaɓe diine ɓe e laamu ngu kam fof ɓe calminama ɓe juurama e président de la république e jagorde mum e halifaɓe men diine e halifaɓe aada e foof e wonɓe ladde nde e wuuro ngo e guure ɓurɗe lobbinatɗe Fouta o e jeeri ndi e walla ngo fof salminama Umar. caggal nde calminɗa bandiraɓe hande ɗo ɗo yarate wonko teska e assemblée nationale gonga wonko meeɗani yiyede yiyama toon joni men no yiye tan ko ɓuuri ko hewde ko parti pouvoir ɓuuri wawi joga toon député ji ngol ɗo lawol ko 50-50 ene pamirta yimɓe hewɓe dañino hen yakar moƴƴere kono ko ɓuuri ko teskede e oɗo saaha e oɗo assemblée ko haalullaji kantoriɗɗi ko fiyodirde. Alaji Oumar ko adi foof a jarama no fewi e ngal ɗon namdal ngal ganduɗa ko namdal Sénégal naji fof no foti namde ɗum en meeɗa yiide en 1960 fewde hande assemblée nationale Sénégal baɗono oɗo assemblée wayni oɗo assemblée ɓuuri hen yaltir caggal par ce que ko waɗanno so meeɗa wadde tan ko hewano wadde so waɗi tan caɗele mbaɗat par ce que président Macky Sall ko laami ko fewde hande ko kamɓe gonno majorité majorité présidentielle Allah itti ɗum ha laaɓi ɗum kam koko meeɗi wadde tan e guila e laamuji ɓoyɗi Allah itti majorité présidentielle o ha laaɓi ceer kamɓe tan gonno toon ene joguino yimɓe taw koye gouvernement o gonno taw koye assemblée nationale he dawata garata jooɗo duuɓi sappo meeɗa nadde assemblée nationale Sénégal par ce que kala koɓe gooti hay goto wattano contre ɓe pinat tan ɓe ɓe gooti gasi hay goto haalta ko ɗum wonno toon woteji député ji ɗi gaari nde ɗum natti hesɓe naati natɓe ɓe ko pose aji naaji ɗi gardi koye argument ji men mbi ko wonno ɗo wonno e leydi ko wonta wattu min gonta jaab loi ene wote taw min ganda loi o holɗo fayi kala ko wotte leydi amin jiiɗi andude ko gotton ko holko batton ɗum te ɗum ko noon leydi foti yarude yimɓe jogota ko tan ene goota kaalisaji ne goote ministére fof garɗo wotane budget totte budget mum ha timma so hitande nde maayi artirta wonde min ko oɗo budget ko ligginomen ko ni wayi ɗum ɗo heddi hen ala ko hitande fof arna tan jomum yo ɓeydan Oumar ɗum ɗon ko fenade ɗum tagui kamɓe député ji arɓe joni ɓe jaɓani ɗum addi hariji gonɗi assemblée nationale ɗi jeetaɗi hariji ɗi fof ko ɗum kamɓe sinno ko sago laamu ngu hande kala koɓe kalli yo yimɓe mbi eyyi enen en ganda jawdi ndi ɗo narata ko ɓuuri hen hewde en ganda ɗo narata kala gotanaɗo budget muɗum wiyata ko galle mum wonata koye fof ɓuuri kelle e presque contrôle ala hayso contrôle aɗi jomum jagguetake koko wela waɗta e jawdi Sénégal ko ɗum woni ko jiyata haareji gonɗi assemblée nationale Sénégal ɗi député ji ɗi ɓe jiita yiyande ɓeɗo mbiya min jaɓani ɓeɗo mbiya ko wotte ko il faut min ganda ko wotte ko holɗo kalis o natata te ko noon foti wadde Oumar ɗum addi haareji ɗi voilà holno liirduɗa omo ganduɗa kañum woni Amy Ndiaye ñiiwi ko haali e ceerno jananowo ko ha firno jibina hono jiiruɗa ɗum beele wonde député tan neɗɗo sa woni député tan aɗa waɗi libre ko jiɗɗa fof kaala ko welma fof kaala sans limite ala wona ko neɗɗo woni député ko weeli fof haala sa woni député poɗɗa haalde koko nafata leydi ndi ko nafata diwan mo gonɗa walla ko naftata leydi Sénégal fof ɗum poɗɗa haalde hay président assemblée nationale Sénégal o sa daarima ko neɗɗo nehiɗo par ce que e nder haala makko nde haala ka fuɗɗi nde debbo o fuɗɗi ene haala ceernajo o ene haala ceerna Tidiane en ko ene haala e haala muɗum haaluji wonde ko an jogui no mbinoɗa aɗa jogui Rawhan président Macky Sall aɗa haali ɗum ɗo kanko président assemblée nationale o sa darti a yawo ngo o waɗi alerte wajibi o wiɓe ko woto gaddeɗo affaire religion anda so tawi en daari o wi ko woto gaddeɗo affaire seremɓe e nder assemblée o kanko président assemblée nationale o haali ɗum par ce que o rentini kono debbo continue no haala debbo continue ene haala ha ɗum haala ka yettima e won nokkuji par ce que on ɗon ceerno moɓe kala haala mum ceerno o wona député neɗɗo mo wona député woto addu haala mum e nder assemblée nationale Sénégal député ji wonɓe toon ɓe saɗa haal goƴa leydi Sénégal kanko ko maire ñiibi ko député assemblée nationale Sénégal yo haal diwan makko ɗo jeeyaɗo ko manki toon walla o haala e nder wuuro Dakar ngo ko manki ɗo walla o haala budget gotteɗo so wotama holko waɗete o haal ɗum kono o wasa haalde e Oumar Doro Koumé Oumar jeeya wona assemblée nationale he liggoto arani toon tawaka toon sa immini haala fewde neɗɗo mo ala e nder assemblée nationale Sénégal liggaki hen
wo ƴettani hay poste woto e laamu he ka tooñ. Premier ministre ultima à l'Assemblée nationale motion de censure maɗa baɗanoɗo o eywa en nani honorable député Farba Ngom wi Fouta ala doléance hono lirduɗa ɗum? O haalani ko woodi so tawi Farba Ngom wi Fouta ala doléance yo wi galle makko ala doléance yo wi famille makko ala doléance yo wi kanko Farba alhamdulillahi rabbil alamin hunde fof omo jogui famille makko heyɗani ala probléme carburant ala probléme jolde oto ala probléme janngude école rewɓe makko goto fof enen jogui ko jiɗi yo haal ɗum kono yo oto yejjid koɓe dañi ko fof ko Sénégal hokkiɓe ɗum ko population Sénégal hokkiɓe ɗum so wonano wonde hande e hoddiroji Allah ko laamu o woni ko mi wiyata o heɓata ko heeɓi ko kono wayatani ɗum noon so tawi o wi doléance ala o haali koko welimo. mais est ce que kadi cikkoɗa kanko kadi ko député est ce que cikkoɗa ko haali ko kadi wona gonga? ala wona gonga sellani an joni hol doléance uji gonɗi fof ene woɗɗi sellude min ƴeami ɗo ɗo hoore fonɗo ko manqui ɗon ko hay hôtel de ville moƴƴo ala ɗo hoore fonɗo ala courant godron o fof ko nuɓɓere kunus te kanko woni mawɗo on diwan pourquoi o watta diwan o ko courant o jaɓani donc ɗon jogui doléance wi ko hoore fonnaɓe keɓata courant kanko Farba Ngom kanko omo jeeya e yaɓɓuɓe ɗum hôtel de ville moƴƴo ala toon école moƴƴo ala toon dispensaire moƴƴo ala toon sahaji so neɗɗo rafama ɗon wakkite fane Cilon walla fane Agnam walla fane Dakar ɓen ɗum ko doléance ɗeɗo o e dumunno ɓennuɗo ko laaɗi tan maayo ngo heewi ndiyam ko ma Ɗahiru Sarr soodi laana hokki wuro ngo ɓuri taccude te yimɓeɓe batti laaɗi batti yiwde pont gonnoɗo ɗon o koko boni fewnaka hakkude ɗon e faade jafanuji ko lawol rang bon fewnaka ɗum wona doléance Oumar ɗum ɗo ko doléance ɓurɗo mawnude e doléance uji kanko toon jeeya Agnam e hoore fof ne woɗɗodiraɗi ɗon rewata ñande fof so wi doléance ala toon o haali koko welimo yo wi galle makko ala doléance Oumar kono doléance noon toon min ko ɓooyani mi yeehi Waly Dialo e Poolel Awlu ɓen mi yeehi ha Bonji en mi yeehi ha wuuro ene wiye Koola e guure goɗɗe vraiment hande so tawi a yiiɗi yettade ɗen guure ni walla ni ndiyam walla goɗɗum ko neɗɗo sohli e gurdam muɗum ko ɗum probléme. a haali Waly Dialo e Poolel Awluɓe mi yii documentaire mo mbaɗɗa hen jaaɗa toon hollide yimɓe ɗeɗo guure ɗe liggaɓe ɓe ngala haydara ɓe ngala ndiyam ɓe ngala courant ɓe ngala guese moƴƴe ɓe ngala laabi Oumar ɗum ko catastrophe e Sénégal ɗo tolni hande ɗo wiyete ene jogui jawdi Sénégal ɗo wiyete ko Sénégal émergent Sénégal ɗo wiyete leydi ndi Afrique fof ene yeeɓa ɗum wuuro jooɗo ala ndiyam ala courant yimɓe ne gullito hay goto fabata ko ɗumen Poolel Awluɓe e Waly Dialo paya Ferlo paya Lowre paya Ɓundu haydara ɓe ngala mais est ce que ko wiyete ko président ne jogui kañum ɓuuri jogade renseignement ɓuuri jogade humpiri leydi ndi est ce que ɗum ko gonga so ɗum gonga beele cikkoɗa no leydi ndi wayni no yimɓeɓe tampirde est ce que wona teyani président ne jogui humpito holko tagui omo jogui humpito no jogori humpito nde o ƴewata leydi ndi nde nde o ƴewata leydi Sénégal nde leydi Sénégal ndi foof o yiilima ɗum Allah e Harouna Moussa Dia wallima waɗi hen jawdi mum ha heewi Harouna Moussa Dia to Burkina Faso en calminima kamɓe ɓen ceerno Abou a faami jawdi kewɗi mbaɗi en nden o base makko wonno ko base makko woni weni Bosiyaɓe woɗɗani hunade so piniɓe natata koye Fouta he foof galle e galle rokko gila dekkal ngol ala ko Macky Sall majji e nder Sénégal o naati hey cuuɗi tibaji taw cuuɗi ko huuɗo cuuɗi huuɗo o tawini ko yimɓe ɓe ngala ndiyam o wiɗi men ko somi laamima moon keɓa ndiyam ferlo ngo ha ɗo joni wonɗo courant ala Aline Badara Cissé nde yiiɗo hen e ferlo ngo anani ko haali o wi ko so président de la république noddi kam hande wi kam yomi ene sohli kam heɓata kam par ce que mi ala connexion mi ala courant mi ala lawol so toɓari e yahata banggue jodde en ha fayi ganduɗa hoorema ferlo nder guure ɓulɓe en guure Sambali en ɗeɗo guure haydara ala hen a wonata France donka hebde galle ma ɓe ƴagoto ko ɓulli wiya ferlo asi boyli ɓulli ñande fof nana neɗɗo naate woynu maayi sababu ƴewde ndiyam gadda bidon ngaji mbaɗa e babba jooɗoɗa hakke 1 heure de temps bidon o hewata so wiyama mbawa asde forage wona gonga ɓe mbawi asde forage uji ɓe jaɓani forage no waɗi hay dow hayre mi yii Chine aɗa yiiya dow hayre no yuula forage e dow hayre no yuula forage e dow hayre taw forage no yuula hen ndiyam no weddo nanay nder Afrique du Sud nanay Chine nanay Japon nana e nokkuji ɗo pourquoi pas ɓe mbaɗanta yimɓe ndiyam kamɓe lamɓe juuriɓe ɗo hande ɓe oɗo biɗo ala doléance kanko Farba Ngom biɗo ala doléance o galle makko no waɗi forage e nder galle makko waɗi ngo forage Agnam
kanko ala donation ndiyam nder galle makko waɗen ko forage ndiyam no weddo partout forage watte koye ladde watte koye wuuro anen galle foti waɗede forage a yii baɗɗo hen audit so haali wiye wonde mataw a yaadani e joomum minen min jaadi koye Sénégal naaɓe ala ko nafata men yaadde neɗɗo saɗa yaade Allah jaada ɓiɓe leydi ndi kayso leydi ndi hay goto bammum jeeya Oumar en ɓoyi haalno hay goto ronani e galle bammum milliard kamɓe laamiɓe laamuɓe kamɓe wonɓe gouvernement hay goto en ronani e galle bammum milliard ko population o alɗiniɓe laamu neɗɗo laamorta ko wiima woni milliardaire neɗɗo laamorta ko wiima woni patron wonata patron ko homme d'affaires an ko joguiɗa ko entreprise ma aɗa ka commerçant ka junaki wona kalis kono komi ministére amin gandi ko joɓeteɗa hitande kital ɗiɗi ɗo leegal fof wiya aɗa jogui ɗon galle ka député leegal fof wiya aɗa jogui ɗon galle ka maire leegal fof wiya aɗa jogui ɗon galle ɗum ko guyka ko ɗum ɗo bonni Sénégal ko corruption Sénégal naaɓe ko kalata ko en jogui droit haalde ɗum leydi ndi yontiɗo Macky Sall ƴettata karawas muɗum yimɓe wujjoɓe kalis Sénégal en détourné ɓe piye kollire a haaliɗo en keɗima ɗo hay affaire 45 milliards Oumar 45 milliards en keɗima ɗo haala muɗum wiya ko ministére de environnement e ministére de finance ene ƴetta kalis ene cooda armée ji holkoɓe cooda armée holto ko guerre faya holmo pellodirta holto guerre woni vraiment yimɓe ne ƴetta 45 milliards eɓe beele enon Sénégal laɓe on ganda ko woni milliard goto Oumar aɗa foti milliard aɗa goni milliard goto ko ujunere million lima million ha timma ujunere ɗum woni milliard lima ɗum kadi ha wona kadi capannayi kadi e joyyi lima kadi ha timma capannayyi e joyyi on kalis ko mbaɗata ɗum an ka lamɗo ka ministére so lewru ma yi aɗa jogui salaire ma mankata galle ma ka jogaɗo aɗa jogui logement aɗa jogui garde corps aɗa jogui auto ji ma aɗa jogui essence lewru foof aɗa jogui ujunere litre essence aɗa jogui ɗum ɓiɓɓe ma jangde mumen ñamdu men yardu men fof ko laamu jogui sa ɗannima e sa ɗannaki ka joɓeteɗo sa ñawi a yoɓata ka cafreteɗo Oumar bamma ko noon yumma ko noon ɓiɓɓe ma janggata e leydi he sa ñawi a safra ko e leydi he debbo ma jibinta e leydi he bindanma safra ko e leydi he hay ndem leydi ndi a yarata école aji leydi ndi a jaɓata jangguinde hen ɓiɓɓe ma mbiyata ko jangguinde moƴƴani te budget ene woote wadde ɓe laami ɓe en lamminɓe kono ɓe gona enen ɓe gondaka en so yeehi France soɓe jii koɓe tawata nder France to ko social total woni toon hande hay goto susa rafede e Sénégal yaha hôpital hay goto susa rafede yaha hôpital hay goto susa rafede yaha hôpital sa yi kamayo par ce que ordonnance uji ko pawodira social ala hôpital uji ɗi ko bone woni hen kamɓe Sénégal naji so wona mo yiiɗa haalde kala jaaɗo hôpital a mettina par ce que a wawata yobde ko paweteɗa ko opération ɓuuri serde Afrique fo Sénégal ɓuuri serde opération hay panachite ɓe mbiyanma ko 200 000 300 000 a faami joguiɗo fibrom debbo no yooɓa 600 000 700 000 e fibrom holto jiiɗa ɗum fibrom tan opiri debbo fibrom jooɓa 600 000 700 000 400 000 e opération fibrom ko ganduɗa gratuit fonno waɗede radiographie ɓuuri serde e leydi he ophtalmologue joomumen guiɗi radio woto sa waɗi ɗum dañata ko coɗa ordonnance e nder leydi Sénégal jurum ala kamɓe kala maɓɓe dafaɗo ɗo so hoore mum muusi fayi ko New York walla fayi ko Tunisie ƴettata ko centaine de millions ene safroro ɓe goppa ɗo Sénégal naɓe ne koya gure nana e Fouta he hôpital uji men ngala leɗɗe ya hôpital Wourossogui leɗɗe ngala e hôpital he hôpital o jiiɗa ko doomi ne doga hen doomi fof ferindoma sa dakka ñawɗa a heddoto hen hôpital jum ala leɗɗe ala scanner ala haydara hôpital mahaɗo Agname ko huuɓere tan no maha ene jooɗi hay darab ma sa entrima gadda darab ɗo lelɗa ɗo bertuɗa holto liggey woni Oumar kuɓeje mahe tan wiye min mayi hôpital uji hay dara ala e nder hôpital uji mbiyata président de la République omo andi ɗum président de la République ne andi ɗum d' accord kadoriɗen koye assemblé ha joni